hono noon hono kamɓe ɗum woni permel ministre leydi meɗen ndi docteur Coggal Kokala Mayga o silmini walde tabtal pulako alal bare keña nokku primature banggal goware hono kamɓe hooreɓe goware leydi meɗen ndi ɓe gaɗi conférence de presse noddude nantinoɓe kabaruji ɓe alkamisare hande nokku biyeteɗo hôtel Radisson hollitindeɓe ko woodi e wakkati. Bisimilla moɗon bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam arande futtafa kabaruji ɗi hono ndeɗo fedde ONG nengare wiyetende Human Watch wacco fedde daranide gollanore hoore muɗum daranide banggal hakkeji ɓiɓɓe adama ɓe kolli wiide hono soldats en leydi ndi gaɗi masiboji ƴaɓɓitiɗi banggue hakkundere leydi meɗen ndi hertidade ɗum woni gendi biyetende Moura e dow majjum ɓe kolli wiide ñakata capanta toon civil woni ko soldats en leydi ndi masimbini toon ɗum ɗon woni hono koɓe kaali ɓe jaltini windande maɓɓe talatare ɓettine nde ɗum ɗon noon hono kamɓe laamu leydi meɗen ndi hertidade hooreɓe soldats en leydi meɗen ndi penni oɗo golle kolli wiide ɗum wona gonga kala koɓe kaali ko foof wona gonga kañum en ana mbawi golle muɓɓen o ana andi ko gollata nenno hono kala ɗiɗo haalaji kala kaaleteɗi ɗi foof yo yidde noon bonnude inde soldats en ɓe e bonnude du inde maɓɓe waddande ɓe ñintarako ɗum ɗon woni hono ko kamɓe soldats en ɓe ɓe kolli wiide illa ele jeygal maɓɓe illa ñande 5 lewru avril nde ɓe kollino wiide ko woni golle maɓɓe ko kamɓe ɓe andi no ɓe golliri golle oɗo fuu e ley Moura kañum e seraji muɗum ɗum ɗon ɓe kaalino ɗum e ƴaɓɓade nenno ɓe kolli wiide hono kala hono baale kaaloje na nokkuje nantinirɗe kabaruji kaaloje wiide hono soldats en leydi ndi gaɗɗi masiboji fewde civil en ɗum ɗon yo pene noon yo yidde bonnude banggal inde soldats en leydi ndi e bonnude e dow golle maɓɓe o noɓe kaani gollirde ni e dow majjum hono kamɓe soldats en leydi meɗen ndi ɓe kolli wiide kamɓe ka ko woni immade maɓɓe e golleji ɗi foof ɗum woni banggal tabintinde ndimako ɓiɓɓe leydi ndi ndenago muɓɓen ndenago leydi ndi kañum e jawle ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ɗon woni hono banggal kamɓe ka ko latto ɗum woni e golle maɓɓe kamɓe soldats en leydi ndi. no mbirɗen ni hono kanko premier ministre leydi meɗen ndi docteur Coggal Kokala Mayga kanko o silmini hono yimɓe tabtal pulako ɗum woni alal bare keña nde nokku biyeteɗo primature ɗum woni to nokku makko to jaati immade majjum fou hono wattodirde hakkille hakkude makko e fedde tabtal pulako leydi meɗen ndi e dow tiɗallaji goɗuɗi e oɗo wakkati kaleteɗi du sanne e dow majjum ɓe kolli wiide hono kanko kamɓe tabtal pulako e premier ministre o ɓe kaldi e dow banggal hono wargoji biyaɗi gaɗama e banggue hakkundere leydi meɗen ndi ɗin ɗon wargoji e bandun kañum e tiɗallaji politique ɗum ɗon woni hono koɓe battodiri e hakkille e muɗum ka ɗum fe tawede ɓe kolli wiide ɓe kawri e dow goota fa tawe kamɓe jaati ɓe nangodira juuɗe ɓe ƴeewa ko latto nafaka leydi ndi tawe ɗum ɗon woni hono koɓe fuu ɓe jokkate muɗum ɗum ne keɗoɗon yoga e haalaji maɓɓe e micro Idrissa Sankari. hande premier ministre nodduno pulagu ha haalda e muɗum kabaru goɗɗo centre mo anduɗen enen fof o nden en jiide makko woodi ko kalduɗe makko en kolli meɗen tikkere men e mette meɗen e won gueɗe baɗeteɗe ha tawte e ko donson koɓe mbaɗata jamma ilaade ñalawma so hay goto haalata en kaalanimo ɗum en kollitimo eɗen tawda e leydi ndi eɗe sa fof nde gouvernement noddi en nototo ballodire gouvernement ɗo jaam artiri e leydi ndi wassalam. premier ministre noddi pulako o noddi Abou Sow kañum woni président fulɓe o wi omo haaja fulɓe o noddi en gari alhamdoulillahi hande ko Abou Sow haali ko en fuu en nani en beltaniki o noddu en beltiki hande hunde fuu ko wonno e ɓuure wonde e wonkiji men ɗe o fuside o haali fa laaɓi gotel o yoppali donc vraiment so hono ni ana waɗa fuu o ñiŋatake pulako fay goto du heɓata torra so ni ana waɗa mine ka min miilano hande o haala ko o haali ko mine ka min paami min andidu ko o haali ko hande alhamdoulillahi ko woni e yonkiji amen ɗum hande ɗum tan o haali min beltanike oto wiide ɓiɓɓe fulɓe en fof kawren denten jaade gartiden sani en jii hande en jii jama no heewri ni kanko premier ministre a nani ko haali o wi jama o heewi o wi mais Abou Sow wi seeɗa kil tan waddi ko heewi waddaka donc so Allah taala o jaaɓi ɗum ne yimɓe nangodira tan so nangodiri tan keɓan sembe donc so pooli iduɗi ndentuɗi jeeyi idagu noon fulɓe mbi so kokol ne seeki tan pallaɗi naata pati accel ngol kokol seeko
padi keddoɗen eɗen kaala e WhatsApp ko nafata en naɓata en yeeso kaalen ko nafata en ko naɓata en yeeso ko rentinto en wona ko sendoto en ɗum ñaagim ɓiɓɓe fulɓe nangodira jaada gartida conseil malien de transport routier fedde maɓɓe nde hono hoorejo o biyeteɗo Youssouf Traoré kanko o hokki konngol makko e micro Pinal TV e banggal tiiɗallaji goduɗi hannde ɗi e ley leydi meɗen ndi en feeɗen andi lewru ramadana woni hono ko woodi tiiɗallaji ɗi ana mawni fa sanne woni hono ko holli lewru ndu fof ɓurdo hande teddinede ndu yaafamuya hani waɗede muɗum nenno ɓe kolli wiide e ley ndun ɗon lewru fof tiiɗallaji ɗi ɓuuri mawnude e ley leydi meɗen ndi hannde ɗum ɗon saabi se kanko Youssouf Traoré kanko o hokki konngol makko e banggal Pinal TV fa o haala hen e dow yiyande makko banggal goware ɗum woni hono hooreɓe goware leydi meɗen ndi ɓe kolli wiide ɓe gaɗi hono conférence de presse ɗum woni noddude nantinoɓe kabaruji ɓe hollude en ko woodi e wakkati ɗum waɗi hôtel Radisson alkamisare hannde jeɗɗi lewru tubako ɗum gonɗe muɗum ndu hono kamɓe jaati hooreɓe goware leydi meɗen ndi ɓe noddi nantinoɓe kabaruji ɓe fof hollitinde ɗum en ko woodi e wakkati banggal ɗum hono goware ɗum woni éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 o golle maɓɓe o hono on ɗon golle koɓe golli ko wawi hen fewde kañum e ko fewali hen ɗum ɗon woni hono koɓe battodiri hakkille hakkude maɓɓe nantinoɓe kabaruji ɓe hannde e dow majjum ɓe kolli wiide hono nantinoɓe kabaruji ɓe du kañum du keeɓi hono e sababu lobbo fa keɓanno landoro kulle kewɗe e banggal goware kulle kurɗe e banggal goware leydi meɗen ndi ɓe keeɓi landodirde muɗum ɗum ɗon noon ɓe kolli wiide hono kanko Mamadou Touré kanko jaati wonno hono dokkanoɗo kabaru o ɗum woni conférence o dow majjum ɓe kolli wiide nafakaji kewɗi faamuji kewɗi keɓama hen woni hono no ɓe kollirni ayo e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV on jarama e tawdede Pinal TV wakkati fo en kaddiɗo hannde e kabaruji ɗi dokkodiren sarti aljumari janggo e oɗo wakkati goto inchallah on jarama.